O inni wo, kala non feƴƴinɗo e mofte ma ɗen, e yimɓe ma ɓen, an yo Muhammad, tawi kafidaali Allah on hay hunde, so maayi o naate aljanna. Wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-narata, ma dakhala an-nara, kala o mandanteɗo ma non maayi tawi no kafidi e Allah o hunde ko fanɗi wo fanɗi, o naate yiite, musidɓe julɓe. Idan non, hadis Jibril on, fa qala man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala al-jannata. Qultu, mi inni wo. Ndaarede, Jibril ari inni, nelaaɗo. Wonde nede ma de kala maayuɗo e yimɓe ma ɓen, tawi kafidaali Allahu tabaraka wa taala hay e hunde, so maayi oɗo dakhala al-jannata, o naati aljanna. Annabajo on alayhi salatu wassalam ŋalɗi. Ɓe inni ene, wa in zana, wa in sariqa, ene. Hay so waɗi zina, ɓe inni naam. Hay so wujji, ɓe inni naam. Qala wa in zana, wa in sariq, e naam. Hay so waɗi zina, hay so o wujji, so maayi o luttata ko nde yiite. Bal on ɗon o yaltinete ko nde yiite, embere bakkatu makko ngo sunnete. Bal kala maayiɗuɗo e bakkatu ko wona shirku, haray fa huwa tahta mashi'atillah. Hino mo e ley ko Allahu tabaraka wa taala muuyi kon. Si Allahu azza wa jalla si faala letta mo, si tawi Allah tabaraka wa taala faala e yurmede makko nden o yaafano mo. Fa huwa tahta mashi'atillah. Kono noon kala maayiɗuɗo e oɗo shirku, ko honno woni noon shirku, musidɓe julɓe? No e mum haɓɓugol talkuru, lootagol ŋaseele, yahugol karamo ko, ndaara woɓɓe en alaa ligge baa ɗum ɗo, ndaarangol yimɓe, feetingol ɓiɓɓe yimɓe, liggagol ngol yimɓe, ɗin ɗon piiji fof ko e noone mantelem si bani Adama o maayidi e ɗum ɗo, tawi o tuubaali, Allahu tabaraka wa taala ko hasi kon naade o ɗo yiite, tawi no tabiti ɗum ɗon, shakka wo e muɗum alaa, tawde o ɗo o maayi e bakkaatu ɓurɗo mawnude mo Allahu tabaraka wa taala haɗi. Ko ɗum waɗi Annabajo on alayhi salatu wassalam na maaka o, "Man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin." Nelaaɗo maaki o, kala on arɗo no, "Man ata arrafan", kala e moɗon arɗo e ndaari totoɗo, kaarijo, naam, en mbaɗa mari arkise, en mba ka arkisaɗo, kono arkise ma on no soki, ko ma itta sadaka hunde kaari, sondeji, kaydiji, goroje, wujjude e rawnude, ko ma itta sadaka hunde kaari. Kaarijo, maaro no kala bitati, arkise ma on uddito. E kaarijo, an o mi yiiɗo, ɗo mari arkise. Kono arkise ma on fiyo heɓu, a hibbe ƴiƴa. Ɗiɗo fof kala wo ko waɗɗa, ya waw faamude. Nelaaɗo maaki, "Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin." Oɗo hare o jippike Qur'anul Karim o, hare o yeddi Qur'anul Karim. Ko ɗum annabajo o maaki o, wonde nedema. "Man ata arrafan", kala on arɗo e ndurejo, aw kahina ma yi'itotoɗo, fa saddaqahu bima yaqulu, o gonginimo ko o woni e wolde kon, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Oɗo hare o yeddi on Qur'anul Karim jippire dow annabajo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yettolango fi honɗum? Ko waɗi oɗo musidɓe julɓe? O yeddi Qur'anul Karim. Allah inni alimul ghaybi fala yuzhiru ala ghaybihi ahada. O inni illa man irtada min rasulin fa innahu yaslukuhu min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Allahu tabaraka wa taala inni alimul ghaybi, kanko woni andi ko wirni, ko arta janngo, arkise oɗo on, ko fi honɗum o heɓaali golle, ko fi honɗum arkise makko no fanɗi. Alimul ghaybi, ko kanko Allah on andi ko wirni, nawnaare nde o jonni mo nden, ko fi honɗum o jonnani mo. Alimul ghaybi, oɗo Allahu tabaraka wa taala no jarribi mo e angal heɓugol, e angal golle, e angal, e angal, e angal moodi, e angal honɗum ɓiɓɓe. Ko fi honno Allahu tabaraka wa taala jarribi ma? Alimul ghaybi, kanko woni anduɗo ko wirni. Fala yuzhiru ala ghaybihi, o feññinanta hay e gooto e wirniɗo, e ko wirni kon, Illa man irtada, si wona kon on mo yiɗi o faala yo feññinan mo. Ko waɗi kanko Allahu tabaraka wa taala, ko woni alimul ghaybi, fala yuziru ala ghaybihi ahada. O inni illa man irtada, si o addi harfu istisna, o addi illa si wona man irtada, on mo o faala andinde ko arta ko janngo, o andine mo. Kono on ko hombo? Ko neɗɗo o waye min rasulin, yo taw kadi on ko nelaaɗo. Ko ɓen Allahu tabaraka wa taala andinta yoga e piiji ko arata. An wona a nelaaɗo, wona annabaajo, uddita nokku wi'a an golle ma ko ndarangol yimɓe ko arata. Siɗa waawa noon ndarande yimɓe, est-ce que an hoɗa e noon yeru kun cuurum ma faadu kun ko hoɗɗa ɗon e muɗum? Kan woni ndaranowo yimɓe ɓen arkiseeji ɗin. An ndaari an ko hoɗuɗa, dankum ma en place, ndaari on ko hoɗuɗa e cuurum ma, ndaari conci ma, ndaari ande ma, 2 jours be hiɗa ñawli dépense, ko an noon jama on immoto doga, girana fiyo udditan ɗum arkise, man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara ana bima unzila ala Muhammadin. Kala on yahuɗo noon e ɓe ndureɓe, dartotoɓe, daranoɓe ma golleji ma, kode mon no feppi, feppa, ɗin piiji fof, ya wawa famude haɗa a yeddi Qur'anul Karim. Ko waɗi musidɗo julɗo, ko Allahu tabaraka wa taala ati tagude kon, ko karambol. Allahu azza wa jalla inni karambol ngol wintu, karambol ngol inni, "E Allahu, ko honɗum mi windata?" Allahu tabaraka wa taala inni karambol wintu. Windu kala hunde si nde heɓi, ko honno nde sakkitorta. Si nde heɓali, ko haɗu nde heɓa. Si nde heɓuno kadi, ko honno nde sakkitorayno. Windu kala hunde. Karambol ngol windi ha gayni. Ngol accali hay e hunde, kala ko heɓta ko dow leydi, karambol ngol windi. Ɓay ngol gayni windude, Allahu tabaraka wa taala ndaari ko karambol ngol windi. Allah on ndaari karambol ngol accali hunde. Allah on ndaari karambol ngol ko windi kon no mawni. Allah on tawi ko ma wondira e ngol karambol. Allah inni nun, wal qalami, mi wondiri e karambol ngol, wa ma yasturun, e koko ngol windi kon. Windanoma fof, gaynanoma, ala neɗɗo wawɗo yiltude ko Allahu tabaraka wa taala windanoma kon, ala. Añanɗo ko kala ko añani, ko Jomirawo tabaraka wa taala windanoma kon, ko Lawhil Mahfuz, nde heɓuɗa balɗe 120, ko nder reedu nene ma, malaika ɓen ari windi ɗum ɗon. Ala ko goɗɗo añanta ha wawana ma ɗum ɗuytude. Ala ko yitere makko yahta cikko e ma ha ɗum wawa ma ɗuytude. Ala ko wunduko makko wowlata e ma, nanga ma ha ɗum wawa ma ɗuytande. Ko Allahu tabaraka wa taala windama ko musidɗo julɗo. He musidɗo julɗo, jaɓu ɓural ngal Allahu tabaraka wa taala jonni ɗimmo ma ngo. An kadi weltor ko Allahu tabaraka wa taala waɗuma ɗon. Ko waɗi daiman an ka hakkundejo. Wata faamu fof hino ɓuruma, kono wata yi'u kadi hoore ma faama hiɗa ɓuri fof. Waɗu hoore ma hakkundejo. Faamu wonde neɗɗo ma no woodi ɓurɓe ma, no woodi ɓe ɓuruma. Idan noon kala wo ko maapiɗa, kala wo ande nde marɗa, yondi noon Allahu tabaraka wa taala juulu darɗe ɗiɗi. Toroɗa Allah on. Yo Allah on yiltane, waɗnama uddital. Ninaɗo maaki, ma nadima man istakhara Allah. Wo ha hande nin saali, on jonnuɗo fiyake mum Allahu tabaraka wa taala. Nin saali. Muk. Muk on tigi o nin saali. Eey, naam. Kono an a ma pike tawi ko ma immoɗa yaha e ndaarugol, Nelaɗo maaki kala maayuɗo e ndaarnugol, kala maayuɗo e sirku, ndaare. Nelaɗo maaki kala on yahuɗo e on karamokojo, ma ndartoɗoɗo. Nelaɗo maaki, "Lan tuqbala salatuhu 40 yawman." Wo kala on immiɗo yehi e karamokojo, ndureejo, ndartotoɗo, e kala mo immi o yehi e jungo muɗum, Nelaɗo maaki, si o juuli, o jaɓantake julde makko nde balɗe 40. Si o waɗi zakka, o jaɓantake balɗe 40. Kala ko rewi Allah on, o jaɓantake ha 40 jours timma. Ene, si o non yehi toon hanki arti maayi hande, ma o yehi toon anki e nde yontere feƴƴuɗo, maayi e nde ɗo yontere, ko o maayi e nder ndu lewru ɗon, tawi o fuɗɗaka taw o windanede ko o woni rewde Allah on kon. Ene, hulɓinaaki. Bal rewɓe goo no woodi bimbe kiikiiɗe hino ɓe ɗum ɗo. Yahugol ɗo bimbe kiikiiɗe hino ɓe ndaarooji. Ndaara ne hela alkisa ngon no fermi, ɓiɗɗa ngon no yalti ronku heɓude, kaari no waɗini, ayɓe ɓen no waɗini, ndaara ne hela haɓɓa ɗon lan ayɓe ɓen, haɓɓa ayɓe. Azkaaji yoni, waɗu du'aaji. Janngu, "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq." Janngu ɗum laabi tati. Janngu "A'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin hamma wa min kulli aynin lamma." Janngu ɗum, ñanneejo, jinnaaru, e karamokojo, wawanama e hunde nangude ma. Janngu, musidɗo jullo. "Wa qul rabbi a'udhu bika min hamadati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun." Wawatama nangude. Janngu kañum kadi, "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa." Janngu kadi, "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a." Musidɗo julɗo, janngu Qul huwallahu laawol, janngu Falaqi laawol, janngu Naasi laawol, jannga Ayatul Kursi laawol, jannga Fatiha laawol. Fompa ɗum ko ɓanndu ma. Wallahi, ɗum hino ɓuri kala wo ko bani Adama ñawdorto. No ɓuri kala ko bani Adama ñawdorto. Ɓaawo ɗum, si nene ma no wuuri, wata yalto e haala fontanaaɓe juulɗo. Nene, miɗo tori du'a e ko mi jokki kon. Miɗo tori du'a. Da'ima yaw ɗaɓɓira nene ma du'a. Wunduko ayɓe ɓen, kunduli ayɓe ɓen, e gite ayɓe ɓen, ko ɓe watta kon fii wata waawu hewtude ko sutiɗa ton, yahu tun karama ko ma moolana ɗon ko nene ma. Ƴettu has ko 2000, inna nene, hino mi hokki on 5000, mi tori du'a nene. Wanne lan du'a e golle ɗe mi torike on, wanne lan du'a e kunduli yimɓe ɓen, wanne lan du'a e gite yimɓe ɓen. Wallahi, si nene ma juuli da ɗiɗi, fonti juuɗe, Allah on renana ɓiɗɗo ma on. Ɓiɗɗo an on, ala karamo ko ɓuri nene ma. Ala. Kono ƴettugol ɗo, yaha mbuuɗi mum yen pet. O noon ko o woni ma ɓurtande alkiseeji. Anda yawde jonnamo yo heɓu ko jonnina janngo, ko kanko o ñaama e ɓeynguure makko nden. Si ko jonniroowo arkise, awa haade o jooɗo o regilana hoore makko. Kono ko ɓe ɗayni taw, ko e ɓe no, min wawata gollande hoore amen. Mais neɗɗo ko honno uniɗo cobbal aga ene ɗawa, ɗala hoore muɗum. No andi, ko min wawata, an si a ari, min ittanama ande ma nden, eyi, min ittanama ande ma nden, waɗnama arkise ma uddito, an heɓa. Kono min wawata ɗum gollande ɗum hoore amen. Subhanallah. Nani ɗayne. An, moko baajo, yaha e o, o ɗaynirama ni. O innama kanko wawata ligganade hoore makko. Ko an o wawata liggande fi an ya rewisiru. Kanko o wawata liggande hoore makko fi yo rewisiru. Ya ajaban. O yii musidɓe ko wiyete kon shirk. Ko gollal hawningal. Ko gollal ngal andanteɗe mo no mawni e Allah o tabaraka wa taala ko ɗum so inni, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allahu tabaraka wa taala yafatako kala wo shirkanɗamo. Kono mo yaafo kala wo ko wona bakkatu shirku on, o yafatako. Ko waɗi ɗayne on e muɗum ɓurtu. Ko ɗum waɗi bani Adama on accitay kala ko wiyete Allahu tabaraka wa taala jokka fewta e yimɓe, jokka fewta e jinna, rewoɓe jinna. An ko ɓen wonɗa yahude, toroɗa arkiseji ma. Wallahi o wawanama e hunde. O si o kambanima, watta ɗum hulɓine. Wallahi. Duwaji no woodi ko jangete adkar wallina to, has ko tumbere jinnaji. Si a feƴƴi ɗon ko dogu, wallahi. O andi noon, si on dogi acciti ko jonnako, fokkitani ko jonnaka kon, a hendotako ka jonnaka kon, ko accituɗa kon kadi a perdi. Ko ɗum waɗi neɗɗo si jonnama Qur'anul Karim, wa Qur'an e mawnude, jaɓaɗi ne janngude, faama, nafitora, gollitira, o hula e kala hunde. "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih." Allah inni kala on ɗurniɗo Qur'anul Karim, janngatande, famatande, tafafi mayre, fa inna lahu ma'ishatan danka. No wodani oɗo gurdal ɓittinga daiman, o hulay kala wo ko foti. Yaha e cangol, ko feƴƴoɓe, o hulay kala wo neɗɗo. Ɓeɗo yummiraɓe ko ñanneɓe, o hula ɓe noon. Ko huli ko yaha fetnamo, inne ko yummiraɓe jokkimo. Hara na yummiraɓe ko kanko fetin hoore makko. Ka, idan noon fa inna lahu ma'ishatan danka. Ɓay tun o ɗum ko Qur'anul Karim, o wonta e jam. Ɓerde makko ne ndeƴata. Fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah inni ko ɓuri hulɓinade kon. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. immintine mo ñalaande darngal tawa ko bunɗo. Qala, o ngalɗo, inna rabbi, joomi an, lima hashartani a'ma, e ma yo Allah o, fii honɗum immintindalan hannde ko mi bunɗo? Wa qad kuntu basira, aduna miɗo yi'ayno, yi'irayno gite an ɗe ɗiɗi, hannde no mi alaa yi'ude. Allah inni, wa kadhalika, ko wano non, atatka ayatuna, arino e ma aayeeje amen ɗen, a waajanooma ya accu shirku, a waajanooma ya a janngu, jokku Qur'anul Karim, accita shirkuuji e bidaaji. Fa nasitaha, yeggintinɗa ɗum hoore ma, yeggitaade, kan sali kus. Yeggintinɗa ɗum hoore ma, Allah inni, fa kadhalika al yawma tunsa. Ko wano ni men yeggitiri fii, fa kadhalika yawma tunsa, ko ni men accitiri fii maɗa. Idan si tawi innama nisyan, yeggitugol, si dambama e neɗɗo, ko yeggitugol. Kono si innama yeggitugol e Allah o, na yeggitugol, ko accitugol. Ko waɗi Allahu tabaraka wa taala yeggitata. Allah inni, fa kadhalika al yawma tunsa. Ko wano ni hannde min acciti fii maɗa. Idan, nisyan, idha udifa lil insan fa huwa nisyan. Si ɗum ɗon dambama e neɗɗo, ko yeggitugol. Wa amma nisyanu fa idha udifa ila Allahi tabaraka wa taala fa huwa tarku, fa innama muradu bihi at-tarku. Si tawi ɗum ɗon dambama e Allah, ko fanda e muɗum, ulama on inni, haray ko accitugol. Idan Allahu tabaraka wa taala inni, fa kadhalika al yawma tunsa, awa ko ɗon hannde min accitiri fiima, min tefa, min yeyna fiima hannde. Idan musidɓe julɓe, ko ɗum waɗi ngal ɗo golla wiyetengal shirku no hulɓini. Ɓe maaki, wa fi sahihayni min hadithi Aba Dharrin, oɗon janngimo, woni ashirku a'zamu zulm. Ɓe ɗo ɓe maaki wo shirk no jeeya e ko ɓuri mawnude tooña. Wa a'zamu dhunub, ko ɗum ɓuri mawnude e bakkatuuji. Wa akbarul kaba'ir, wo ko ɗum ɓuri toowude, mawnude kala wo ko wiyetee bakkatuuji mawnuɗi. Qila ya Rasulallah, wo woɓɓe goo lanndi Nelaaɗo yaw, ayyu dhunubi a'zam? Nelaaɗo, ko honɗum e bakkatuuji ɓuri mawnude? Qala, Nelaaɗo maaki, an taj'ala Allaha, an taj'ala lillahi niddan, ko nde waddata Allah on kafidiiɗo. Ɗum no ɗuuɗi, waɗude Allah on kafidiiɗo. Nde Allahu tabaraka wa taala wonno tagude ma, kanko tun, waɗan ma juuɗe, kanko tun, noppi, gite, tere ma ɗen, Allahu tabaraka wa taala toppiti fii oɗo neɗɗo, ɓiɗɗo haa o heɓa. Si o heɓaama haa o gayni, o fuɗɗi ka jooɗaade, daande nden no mimminaade, yahani, ɓen ɗaɓɓanee mo honɗum? Seen ga. O haɓɓanoo mo daande, daande ñiiɓa. Subhanallah. O tawa ko toɓɓum ƴiiƴam ɗum hari ko nder reedu. Allah o ƴetti nden toɓɓere ɗon, muuli, waɗani mo ɗon juuɗe haa o timmi. Muuli mo ɗon. Fi ayyi surati ma sha'a rakkabak. Ko e mbaadi ndi o yiɗi, o wela, Allah o muuli mo haa o gayni. Allahu tabaraka wa taala inni, summa sabila yassara. Yaltugol mo ko aduna o newni, o heɓa e jam. Daande nden fii no memminaade. Ene, o taguɗo mo haa gayni ronka e ñiiɓinde daande nden. Kono o waye, ɓe ƴettana mo honɗum, ɗaɓɓanee mo honɗum, e dawo, njandi, hara hindi, ɓawli mir haɓɓanon mo ga, hurundaare kay ɗaɓɓanon mo ga, haɓɓanon mo ga, ɗaɓɓanon mo kadi, seeno wun waɗnon mo ka daande. Subhanallah, ɗiɗo fof ko e noone shirku, ɗannanteeɗo mo rewɓe no sirkitude e feɓɓe, tete ɓe yeggitiino. Allahu tabaraka wa taala tagi o ɓiɗɗo e noone ɓurɗo hawnaade, e nokku ɓurɗo niɓɓitude, nokku ɓurɗo woɗɗude e sonnaajo, ko ɗum wiyetee Arrahim, ko rennga sonnaajo on. Oo ɗoo neɗɗo, o woni ɗon haa o ari aduna. Ɓaawo nde o ari aduna, o faalaa yeggitugol, wonda needa ma, kanko ko Allahu tabaraka wa taala addi mo. Ɗum no haana. Idan noon, musidɓe julɓe, Nelaaɗo maaki, "An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka," ko nde waddata e Allah on kafidiiɗo, tawi kanko tagu ma. Muttafaqun alayhi. Li annahu sarfun khalisin haqqillahi li ghayrihi. Ko ɗum waɗi shirku, ko firlisugol ƴetta ko bani Adama on jeyi kon, jonna bani Adama goo, honno kay neɗɗo on ƴetta ko Allahu tabaraka wa taala jeyi, o jonna bani Adama. Ko Allahu tabaraka wa taala torete, o yaa o toro ceernoojo makko on. En yi'ii ɗo Sirat ka. Sirat, si Allahu tabaraka wa taala inni, "Wa in minkum illa wariduha, kana ala rabbika hatman maqdiya." Ala hay e gooto e mooɗon si wona lumbay sirat. Neɗɗo si immike ko aduna ɗo, wi'i waɗante ɗo sirat ko aduna ɗo, arrewa ɗo, kala rewɗo ɗo feƴƴi naati aljanna, en yii ɗum ɗo ka, en heɓaali ka. Mais ko honɗum e ɗene noon, musidɓe julɓe? Sirat, ko honɗum e noon e shirkuuji noon? Ko honɗum e noon e yeddugol Qur'anul Karim? Hadha aynul kufr. Hadha aynul kufr. Ko ɗum woni yeddugol Allahu tabaraka wa taala, yeddugol Qur'anul Karim. Ko tawde kala yedduɗo Qur'anul Karim, o yeddi Allahu. Kala yedduɗo Qur'an, yeddi Allahu. Ko honno bani Adama o, Allah o inna sirat no woodi. Sirat ko ñalaande darngal ɗum weƴƴitete. O ɗo inna sirata mi addi ɗum ko aduna ka are lumbo. Kala lumbo naatata alji, kala lumbuɗo lumboyta sirat on laakara. Yi'a ɓe ala kadi hakkil, hino yahana e ɗum kadi e lumboygol. Yalla on dandu on yo taw ko yiite ngen ɗon. On lumbu ko aljanna naata ɗon ko ley yiite. Yalla on dandu on ɗum ɗo. No hulɓini wallah. Idan noon, musidɓe julɓe, o ɗo shirku, kono bani Adama o rentoto ɗum ɗon. Allahu azza wa jalla hulete. Bani Adama o sellantamo nde o ƴetta hulugol, o jonna ɗum neɗɗo, o hula neɗɗo go. Faabinorogol koye Allahu tabaraka wa taala neɗɗo on faabinorto, woto heɓu ande molanande nde andanteɗamo o faabinortake Allahu tabaraka wa taala. Wallinorgol ko Allahu on neɗɗo on duwa wallinorade, wona e yimɓe ɓen. Idan ko noon kadi oɗo bani Adam fodugol takke, hulugol, yiɗugol, añugol, kala ko gon, ko ɗum si inna wo ashirku, ma ɗum ɓeɗo ɓe inni wo, wali annahu taswiyatul lil makhluqin, ad-da'ifin, al-ajizin, wa tashabbuhu lahum bil khaliqi. Wo subhanallah, wone neɗɗo ƴettata bani Adam, tagaɓe, lowɓe, ronkuɓe, ɓe andanteɗama mo nanditina ɓeɗo e Allahu tabaraka wa taala no hawni. Ɓe yiyata yimɓe no jooɗi e nokkel kaariji, no inna yo yimɓe ɓen yahu e maɓɓe. E saahi wo, saahi ma duuɓi wo, hitande ɓe laawol gotol. Rondo kala jawle ko jogiti yaha teddina ɓe, jonna ɓe, ɗumannoɓe. Bal woɓɓe maɓɓe no acci nena mum no weela, bam mum no weela, walla nena mum no nawni, bam mum no nawni. Rondo dongal jawle yaha jonna ɓen ceernoji, innugol fii ɓe ɗaɓɓude honɗum tefanede ñalande darngal. Yo ɓe andu, musidɓe julɓe, ɗum wonali no tefana ɓe ñalande darngal, bal e jihaadi, e wondude e nafoore waɗugol jihaadi, tellement que ne hunde nde mawniri ko Allahu tabaraka wa taala, kono ɗum e ɗum muɗum nde oyo sahabajo arno inni nelaɗo, lam faala dey yaadude e moɗon ko jihaadi. Nelaɗo ko honɗum maako ɗon, annabajo alayhi salatu wassalam landinomo ene kaarijo, o wi'i naam, ɓe inni ene gooto e mawɓe ma ɓe no wuuri, o inni eey naam, baaben an e nenan no wuuri. Nelaɗo maaki irji fa fihima fa jahid, yaw hoota kisan. Ko e nene ma e baabe ma ɗaɓɓata jihad, yaw ɗon piira. Neɓaali ko Cheikh Mouhammad Salih ibn Fawzan il Fawzan, ɓe landa taalibajo gooto no jooɗi Arabi Saudi, himo janngude toon. Kono on ɗon o landa, o inni e ceerno en, rajulun a salih Luqman ibnihi, ndaare musidɓe julɓe Luqman, oɗo gorko moƴƴuɗo, mo andanteɗo mo, nde yehi ha o tanƴini o maaya woni, o inni, "Ya bunay, la tushrik billah, inna shirka la zulmun azim." O inni, "E ma yo ɓiɗɗan ar mi waajo ma ar. Ko satti wo wata shirkan Allah o. Andu shirku ko tooñe mawnuɗe noon ko Allahu tabaraka wa taala. Yushrikuna bihi, ɓe shirkana ɓe, tallahi, in wonnoɓe e jokkude ɓeɗo ceernoɓe, ɓeɗo yimɓe, wonnoɓe iwtirde ɓaawo ɓeɗo yimɓe. Ɓe andanteɗama ɓe ƴetti yilti hakkille yimɓe ɓen, andini ɓe ñalande darngal ko kamɓe fattantoɓe, naatoyaɓe aljanna, bal ko kamɓe hikkantoɓe yeeso, fiyo ɓe naato aljanna, awa ɓeɗo ñande ɓe hawro e darngal, ɓeɗo innoyay, "Tallahi, in kunna la fi dalalin mubin." Jokkunoɓe inna, "E, min wondiri Allah, tallahi. Daka yo ko min wonno ko e nder majjere molanande." "Idh nusawwikum bi rabbil alamin." Saanga nde anndanteɗema, min ƴetti onon ɓe cernooɓe, ɓe yimɓe, min fonni on e Allahu tabaraka wa taala. En bajakar men majji. "Tallahi in kunna la fi dalalin mubin, idh nusawwikum bi rabbil alamin." Saanga nde anndanteɗema, min fonni on e Allah on. Yeh, min ƴetti jawle ko min jogino, min yehi e ɓe ceernooji, min jonni ɓe. "Tallahi in kunna la fi dalalin mubin." En bajakar men majji. "Idh nusawwikum bi rabbil alamin." Saanga nde anndanteɗema, min fonni on e Allahu tabaraka wa taala, Joomiraawo tagi fu ngu. "Wa li ajali ma tadammanahu ash-shirku min inqidasil mulki al-allama dhil jalali wal ikram." Ɓe maaki wo, "Wa li ajali," ko sabu, "ma tadammanahu," kon ko muuɓiɗa shirku, shirku, "min intiqasi," ko kantelema ko e ɗuytugol laamu Allahu tabaraka wa taala ngu e teddungal Allahu, "hakama Allahu bi anna shirka la yughfaru." Ko ɗum si Allahu tabaraka wa taala ñaawi inni shirku on, o yafantako. "In matal insanu alayhi," si bani neɗɗo on maayi e dow muɗum, "wa huwa lam yatub bihi," tawa kanko "lam yatub minhu," o tuubaali o ɗo shirku. Qala taala, Allahu inni, "Inna Allaha," no Allahu ndey, "la yaghfiru," o yafatako, "an yushraka bihi," nde kafidata e makko e shirku mum, kono "wa yaghfiru ma duna dhalika," imo yaafo kala wo ko hewta shirku, kala wo ko tawi bakkato o wona shirku, mo yaafano "liman yasha," kala on mo yiɗi. "Innahu," Allah "innahu," ko woni, "man yushrik billahi," kala on kafidude Allahu tabaraka wa taala, "faqad harrama Allahu alayhi al-jannata," Allahu tabaraka wa taala harmini o ɗo yiite, aljanna, "wa ma'wahu nar," werde ko o wernatamo ɗon, ko nge ɗo yiite, musidɓe julɓe, yo Allahu tabaraka wa taala dandu en. Ko wona noon kadi ɓe inni, "Wa ta'zim," wona nedema, "wa li ta'zimi jarimatu shirki, awha Allahu ila a'zami nas." Wo tawde bakkatu shirku on hino mawni, ko ɗum si Allahu tabaraka wa taala wahyinɗini e ɓurɗo mawnude e yimɓe ɓen, "al munazzal wa a'lahum darajata indahu," o mananteɗo mo dey no jippi e dow muɗum, e on neɗɗo manteɗo on ɓuri ɓe towde, on ɓuri ɓe himmude ko Allahu tabaraka wa taala, "anbiya'ihi wa rasulihi," e annabaɓe makko ɓen, e nelaɓe makko ɓen, "bi anna shirka," no shirka, "muhbitun," e poɓinay, e poɓinay, bonna, "mubtilul a'malihim," bonna kala golleji ko ɓe golluno, "kullaha in hum waqa'u fihi," si tawi kamɓe ɓe yani e ngal ɗo gollal wiyetengal shirku. Ndaaru. Allahu azza wa jalla inni, "Wa laqad," gondi, "uhiya," wahyinama, "ilayka," e ma, an yo Muhammad, "wa ila alladhina," e faade ɓen, "min qablika," ko adima, "la in ashrakta," wallahi, "la in," wallahi, si a shirkani Allahu tabaraka wa taala, "la yahbatanna," haray poɓi, boni, "amaluka," golle maɗen, andu tun, "wala takunanna," a jeyete, "minal khasirina," ɓeɗo khayruɓe, "balillahu," ko woni tun ko Allah on, "fa'budu," rew, "wa kun," laato, "mina shakirin," e jarnoɓe Allahu tabaraka wa taala. Allah on indi kadi, "Walaw ashraku," sinno nelaɓe ɓen ɓe kafidino e Allahu tabaraka wa taala, "la habita anhum ma kanu ya'malun," kala ko ɓe wonno e gollande Allahu tabaraka wa taala haray boni. "Walaw ashraku," sinno ɓe sikkinino Allahu, "la habita anhum ma kanu ya'malun," kala ko ɓe wonno gollande Allahu tabaraka wa taala haray honɗum boni. Idan, musidɓe julɓe, yo Allahu azza wa jalla dandu en bonirede golleji, musidɓe julɓe. Idan, "lidha jaa al anbiya'u kulluhum bin nahyi ani shirk." Ko ɗum waɗi annaba ɓen fop maɓɓe ɓe ari, ɓe haɗa e oɗo shirku, "wa tahdhiru minhu," ɓe rentina yimɓe ɓen e ngal ɗo gollal wiyetengal shirku, "ma'a da'wati li tawhid." Annaba ɓen ari no nodda yimɓe ɓen, yo ɓe wotindin Allahu tabaraka wa taala, si ɓe toroto, yo ɓe toro Allah on tun. Si ɓe hulay, yo ɓe hulu Allah on tun. Si ɓe faabinore, yo ɓe faabinor Allah on tun. Si ɓe wallinore, yo ɓe wallinor Allahu tabaraka wa taala. Si ɓe yiɗay, si ɓe añay, yo ɓe yiɗiri, ɓe añira sabi Allahu tabaraka wa taala. Si ɓe naaday, takke fodoreji ɗi, yo ɓe fodur sabi Allahu tabaraka wa taala. Si ɓe dandinorto, yo ɓe dandinor e Allahu tabaraka wa taala. Ko ɗum si Allahu azza wa jalla no humpiten e muɗum, "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an a'budu Allaha wajtanibu taghuta." Ko wonno Allah inni, "Wa laqad gonɗi, ba'athna men neli fi kulli ummatin," e kala dental rasula nelaɗo. "An a'budu Allah," rewe Allahu nde, "wajtanibu," woɗɗite at-taghuta, bewineɗi ɗi. Kala ko wiyete shirku, woɗɗite. Bewineɗi ɗi, kala ko wiyete taghut, woɗɗite. Ɓe yamaki wo at-taghutu khamsa. Wo bewineɗi ɗin, hoore ɗiɗi ko ɗi jowi. Hino e muɗum kala neɗɗo mo andanteɗo mo noddi yimɓe ɓe, yo ɓe aru, ɓe rewa mo. Anda joyi nokku ngotu, ɗo habbe sak hitande, jamaji ɗin yo iwu e muɗum ko ɓe hoɗi ɗon e leyɗele, yaha ha ɓe tawa ma, nelda ma, ma hondu ɓe yaha rema, hitande lebbi, ɓe hino soppa, rema, asa, honno sanka, ayna, ɓe yaha towtina ɗum, adda ɗum ko galeji rondo sakuji sakuji. Jonneɗa ceerno kaali en, waliya kaari en ɗa, ɗayne, ɗayne, feƴƴa ɗum ɗon. Angal hakkil ɓura ɗum ɗon, ya yawla liggoɗa ha ronka duuɓi, ma lebbi. An tun soppi, ɓe ngure ma asi, ayni, tangay honno, ɓuɓole muɗum hiɗa e mum. Nguleyndi e muɗum, hiɗa e muɗum. Nange e muɗum, hiɗa e muɗum. Ɗowdi e mum, hiɗa e muɗum. Ande totinɗa, ittuɗa ɗum fof, naɓɗa ko mum. Ronduɗa dongal e sakuji, ko yo mi naɓan ceerno kaari en ɗa. Tafuyagal ɓura ɗum ɗo. Ene, est ce que taw ɗum no lutti? Quand même, remoyoɓe ha gayna, rondo jonnoye ceerno kaari en. Ceerno kaari, wallahi, ñande Allah o nanguma hakkeji yimɓe, ko wonɗa ñamude ko. Wallahi, teddiroyte, ko ɗum Allah o innata, "Wala yahmiluna athqalahum wa athqala alladhina yudillunahum." Ɓe rondoyto teddeyɗi bakkatuji maɓɓe ɗin, e teddeyɗi bakkatuji ɓen ɓe ɓe wonno e ɗaynude. Haray si on remi, on wa'i hiɗon hani men addande sappaɓal be ɗuma. Wallahi, ñande Allah o nangi on. Ñande Allah o nangi on, on anday hiɗo ñamude hakkeji ko aduna ɗo. Ɗon lumbude, kono ñalande darngal ko waqifuhum. Innahum mas'ulun. Darneɓe gonɗo ɓe suti kal janna o, ɓe darla on. Ta tawi kala hunde no woodi ko tindini Allahu tabaraka wa taala ko goto ko reweteɗo. Ihdaru min ash-shirk. Rente e ko wiyete kon shirku, musidɓe julɓe, ko ɗum si ɓeɗo ɓe maaki o wonda ene ɗama. Fa shirku billahi ta'ala akbaru dhanbin ushiya Allahu bihi. Ko wiyete shirku no jeeya e ko ɓuri mawnude e bakkatuji, andanteɗam Allahu tabaraka wa taala yeddirama e muɗum. Wa man ashraka billahi harrama Allahu alayhi al-jannata. Allahu tabaraka wa taala harmina e oɗo aljanna on. Wa ahabba lahu an-nara. Allahu tabaraka wa taala yiɗana mo yo naatu yiite ngen. Khalidan fiha, ko ton o luttinte. Qala subhana, Allah inni, inna koni man yushrik billahi, kala mo andanteɗo mo kafidi Allahu tabaraka wa taala, faqad harrama Allahu alayhi al-jannata, Allah nde haray harmini oɗo natugol ma aljanna, wa ma'wahu an-nara, wa ma'wahu an-naru, werde o nden ko yiite jahannama, wallitoɓe ha sorta ɓe itta ɓe e ngeɗo yiite, musidɓe julɓe. Idan fa shirku akbaru huwa ibadatu ghayrillahi, ko woni shirku ɓurɗo mawnude on, kono bani adama on rewata hunde go, ko wona Allahu ta jalla rewirte hirsugol ngol. Hara oɗo bani adam o hirsirali hay e hunde si wona sabi Allahu tabaraka wa taala o hirsiri. O hirsirali dammol ngol, fi mo inna yo ittu sadaka dammol. O hirsirali gertogal ngal, fi mo inna yo ittu sadaka ƴiƴam. O hirsirali, o hirsirali, o hirsirali, fihi mo yi'ana sadaka yo hirsu, o hibba ƴiƴam e muɗum. Idan hikke ɗo wan nadhuru, takke ɗen, fodore nden, on togi bani adama o, o fodata hunde si wona sabi Allahu tabaraka wa taala. Wal khudu'u, yankinagol, jippina hoore muɗum, si o yankinay hoore makko, o jippinay hoore makko koye Allahu tabaraka wa taala, wa gayru dhalika min anwa'il ibadati, e ko wona ɗum ɗo, ko Allahu tabaraka wa taala rewirte, sifa hulugol, haro hulaali hay e huunde, si wona Allahu tabaraka wa taala jortagol, arraja, hara o jortaaki hay e huunde, imo heɓa ɗum e bani Adam, si wona Allahu tabaraka wa taala, summa al isti'anatu, e wallinoragol, hara oɗo bani Adam, o wallinoraaki yimɓe hay e gooto, kala ko heɓi annde, yo weeɓito, o wallinoro Allahu tabaraka wa taala, kala ko innete kon al khawfu wal khashyatu, woni hulugol e kala wo huunde, to o hulu, o hula yiɗugol, añugol, o kala ko o ndaarata haa o ina nde ɗo huunde, mi yiɗi nde, o yiɗi nde sabi Allahu tabaraka wa taala. Kala huunde nandanteede mo o añi nde, yo añi nde sabi Allahu tabaraka wa taala. E ko wona ɗum ɗo e nooneeji andanteede mo Allahu tabaraka wa taala, hino rewire, hino nante muɗum shirkugol. Wa in kanat e kala noone, ko Allahu tabaraka wa taala rewite e muɗum oɗo bani Adama hino duwa rentagol ɗum ɗon, no ton kañum kadi min anwa'il ibadati e noone ko Allahu azza wa jalla rewite. Fa kullu ibadatin li ghayri llahi, kala wo ko rewira ko wona Allahu tabaraka wa taala, fa huwa shirkun, ɗum ɗon ko shirku, yasluhu ma'aha amalun wala yastaqimu. Yo waaw faamude, wi Allahu tabaraka wa taala bimbi e kiikiiɗe, yo waaw faamude ma dama khalata al ibadata, fondaneede ma noon, si tawi tun noon o jillidiri ko rewata Allahu tabaraka wa taala e shirku o, yo waaw faamude o jaɓantaake. Ko ɗum Cheikh Mouhammad bun Abdul Wahhab maako no wonne needama e bani Adama on. Si jillidiri ko rewate Allahu tabaraka wa taala shirku ngu, wo yo waaw faamude shirku on bonnay kala wo gollal ko rewi Allahu tabaraka wa taala. Ɓe maaki wo hino wayita si bani Adama rottanaama ñaamete ko ɓuri yiɗude ko, ñaamete on ɓannaama yeeso makko, haa o jonnaama yo sooɗo, o sooɗike, o innaama yo nokku o ñaama, goɗɗinamo habbala, o jooɗo, o hunta haaju nder o ñaamete haa o gayna, on nen o ñaama, o inni o ñaamay, wo o ñaamata, wo haray oɗa ko hunti haaju kon e nder ñaamete on, bonni ñaamete on, wo ko wano noon kañum kadi. Kala on rewɗo Allahu tabaraka wa taala shirki, an a julne woni yimɓe ɓe jannga, woɓɓe no ɓaawo maaga, welna daande ma nde, fii yo wiye hiɗa weli daande, ya waawa faamude julde ma nde, a bonni nde. Maa ɗum an a jannga Qur'anu Karim, jannga welna, fii yo yimɓe ɓen innu, machallah, emba kayjo no weli daande, emba o no waawi janngude, jembina oɗo, yiltindira oɗo, jannga ɗum ɗo, anndu tun musiɗɗo julɗo, ñande darngal, ko atoto naatude yiite jahannam, ko oɗo mananteɗo mo no hunjuno Qur'anul Karim, haa waawi, ko waɗi o aroyay Allahu tabaraka wa taala innamo, kaarejo humpitan, ko honɗum waɗɗa e gandal ma ngal? O inna Allahu, mi janngi fii maɗa, mi janniri sabu maɗa. Allahu inna kadabta, a fene woni, a janngi fii yo inne ɗa waawi ka a ganndo, maa ɗum a janni fii yo inne ɗa waawi jannude, hara ya waawa faamude gollal ma ngal boni an yo bani Adam. Idan oɗo musiɗɗo julɗo, kala wo noone ko wiyete shirku ko yo rento, alaa waajagol, waajo fii yo yimɓe ɓen innu, machallah, ustaz kay no waawi waajaade, si ɓe yewti muuɗum yewtere nden faaminoto, subhanallah, kala wonɗo e ɗaɓɓude yewtere nden, ko yo welti yimɓe ɓe, ya waawa faamude si weltini yimɓe ɓe, Allahu tabaraka wa taala a alaa e makko hay e huunde. Baadi o nanngitoyte, o lanndo ma ngal ɗo e gollal ma, ngal anndanteede ma, a gollingal e oɗo aduna, ko fii honɗum gollanɗa ngal yimɓe ɓe, ya waawa faamude Allahu azza wa jalla o nanngitirte ngal ɗo gollal, ngal anndanteede ma hiɗa gollude. Ɓe maaki noon, walaw abadallaha layla wan nahar, hay si tawi noon bani Adama on rewi Allahu tabaraka wa taala bimbi o e kiikiiɗe o, kono si o kafidi e Allahu tabaraka wa taala, yo o waawa faamude ma dama khalatal ibadata bi shirki, tawde tun o jillidiri ko o rewi Allah on kon tun e shirku, yo waawa faamude alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Allah on ko o yiɗi, o manti, ko ɓen ɓe anndanteede ma, ɓe gonɗini Allahu tabaraka wa taala, ɓe jillidiraali e golle ko ɓe golli kon e shirkal ngol. Allahu tabaraka wa taala, az-zulmu huna huwa shirku, ɗee ɗoo tooñe. Idan ko ɗum e faanda e muɗum ko shirkugol. Ulaika lahumul amnu, Allah inni ɓen no wonani ɓe hoolaare, wa hum no ɓe no nde muhtadun, ko ɓe woni fewɓe ɓen. Idan musidɓe julɓe, ɓee ɗoo ɓe anndanteede ma shirkanaali Allahu tabaraka wa taala, Ko ɓen woni fewɓe ɓen, ko ɓee ɗo woni ɓe Allahu tabaraka wa taala yiɗi ɓen, ko ɓee ɗo Allahu tabaraka wa taala manti. Idan noon, musidɓe julɓe, haray ko ɗo yewtere meɗen ɗen woni e haalude. Si tawi Joomiraawo on hino muuji, haray en e yontere hannde ko émission mooɗon Ganndal e Faamu, télévision mooɗon Jama TV. Kala wo ko tawi, musidɓe julɓe, on tigi yewtii ga falji mi faayi e muɗum, imma ko feggagol e ɗemngal, feggagol e firo, feggagol e binndi, ɗiɗo fof ko bani Adama e hertori tagaama timmaali. Idan, musidɓe julɓe, aqulu ma tasma'un min adh-dhikri wal ayati, wa salli allahumma wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اسم بين الأسماء مرموق، يعطاه صدى ينمو ويفوق.